Kitaabu 12, baabu 4, darsi 1, ka Mulakhasul Fiqhu, no yewta en fil kafa'ati, ko ɗum woni fii yonondirgol fin nikaahi ka desal. Al kafa'atu, yonondirgol lughatan ka haala, ay al musawatu ko fonnugol, wal mumasalatu e yerondirgol. Fil kafa'ati, yonondirgol haale koye feppugol ta resindirɓe ɓen ɗiɗo hino hawrondiri numéro fin nikaahi ka desal. Al kafa'atu, yonondirgol lughatan ka haala, al musawatu ko fotugol, wal mumasalatu e yerondirgol. Wal muradu biha, ko faanda e ɗum ɗon huna ɗo tigi tigi. Al musawatu ko fottugol bayna zawjayn, hakkunde resindirɓe ɓen ɗiɗo, fi khamsati ashya'in, piiji joyi. Ahaduha, gootel e majji, ad-din, diina kan. Fala yakunu al fajiru wal fasiqu, wonaa yo gorko wonu keefeero, maa ɗum fasiqiijo, kaf'ul afifatal adla, o wona yerondirɗo e sonnaajo nunɗuɗo, nefiniiɗo e zina. Ɓen ɗon haray na numéro. Li'annahu, sabu ɗum ɗon, li'annahu, sabu on gorko bandiijo, fasiqiijo, mardudu shahada, ko rutteteeɗo seedeyaagal, maana seedeyaagal makko ƴettataake, wa riwaya e fillayee, kala ko filli ƴettataake. Wa dhalika, ɗum ɗon naqsun ko ɗuyti ɗum, fi insaniyatihi, e nder neɗɗoyaagal makko ngal. Asani ɗi mum ɗum al mansab, ko dambe ɗen, wa huwa nasab, ko ɗum woni dambe. Fala yakunu, laatataako al ajamiyu, ajamiyankeejo, wa huwa, kon ajamiyankeejo, man laysa min al arab, ko on mo tawata jeyaaka e arabu. Kaf'il arabiya, tawata ko o yonoowo arabiyankeejo. Bi maana wo, masalan, ko ɓe faala wiide, haray sellata, masalan, jooni ka pullo ma sosojo, ma espagnol jo, ma français jo, ma bisageejo, ma anglais jo, ka jombata arabujo, wara ɓe fotata numéro legoy. Assalisa, tataɓun ɗum, al hurriya, ko dimankaaku ngu. Fala yakunu, laatataako al abdu, jiyaaɗo, walal muba'adu, wona waɗaaɗo yoga. Ko wiyetee waɗegol yoga, hara ɗiɗo no kafi mo. Oya rinɗini, oya rinɗinaali. Anndi feccere ko dimo, feccere ko maccuɗo. Kaf'il harrati, wo on ɗon kadi wonaali yonondiroowo e debbo fulamusuujo dimo, debbo pullo dimo. Li'anna, sabu haray on ɗon gorko kadi manqusun, ko ɗuytorɗo bir riqqi sabu maccangaaku ngun. Arrabi'u, nayaɓun ɗum, as-sana'a, ko golle ɗen. Fala yakunu, laatataako sahibu sana'atin, joomiraaɗo golle, dani'atin, as-sana'a ko ouvrier jo, marɗo mecce. Fala yakunu, laatataako sahibu sana'atin, jom mecce, dani'atin, lowɗe, kal hijami, wano hombitoowo, wal ha'ika, e fesoowo yimɓe, tawɗo ko sifa koy piihoy kaanukoy, ma ɗum saccugol, ma ɗum mottugol, ko ɗum woni golle mum. Kaf'in, ko yonoowo, ko yonondirɗo, ko fotondirɗo, bintin e jiwo, man huwa sahibi sana'atin, on mo anndanɗaa hoore ma hara ko o jon golle jalilatin mawnuɗe, kattajiri, wano njulaajo debbo commerçant jo, ma ministre jo, ma marɗo golle labaaɗe, arana sifa koy golle hoyɗa. Waray ɓen noon kadi yonondira. Alkhamisu, sarti jowaɓo no, alyasar, ko newinaneede bil maali, jawdi ndin, bi hasbi, embere ma yajibu laha, kon ko wawata waɗɗinde debbo o, minal mahari, immorde e teŋe, wa nafaqati, e dépense. Fala yakunu, laataako al musiru, faaɗiraaɗo mo mara hay huunde, kaf'in, ko yonondiroowo al musiratu e sonnaajo yaajiraaɗo patron. Kono noon ɗon ko sarti de, so tawi woni patron debbo on suɓike gorko miskino, no selli. Li anna alayha, sabu o haray woni e hoore debbo on dararan lorra fi isaarihi, e nder sattinangol mo, li ikhlalihi, ko ɗum woni sabu sortangol mo, weddinana mo bi nafaqati, ha dépense makko, bi maana haray kanko wonta e dépense o, o wonayi o dépensataake. Fa idha ikhtalafa, si luutondiri ahadu zawjayni, gootel e resindirooɓe ɓen, anil akhari, gaay oya, fi wahidin, e nder gootel pet, min hadhihi al umuri al khamsati, e ɗi piiji ɗo joyi, faqad intafatal kafa'atu, haray gomɗi sortike, pottitike yonondirgol ngol, haray ɓen ɗon fotondiraali goy. Wa dhalika, ɗum ɗo la yu'tharu, haray battinta ala sihhati nikahi, e dow sellugol dewgal ngal. Li annal kafa'a, sabu noon fotondirgol ngol, laysat, wonaali shartan, sharti, fi sihhati, e sellugol dewgal ngal. Ko woni wo ko jeyaa ɗum e piiji muɗum ɗille goy, ko jeyaa ɗum yonondire. Kono noon, si tawi woni ɓuraaɗo on wakkilike yo ɗa jombo mo e gootel e ɗiɗo fof, haray no selli. Si ajamiyankejo immi ko fii jiwo arabujo, jiwo arabujo newni, haray no selli. Mana na sartiji sellinayɗi. Li amri nabi, sabu yamirgol annabajo Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatimata binti Qais, an tankiha, an tunkaha nde jombatamo Usamata bun Zaidi. Fanaka o jombi mo, bi amri, sabu yamirore nelaɗo nde, muttafaqun alayh. Fatimata binti Qais, on ko arabujo nene e baba, amma Usama bun Zaidi, ɗen andi iwdi ndin ko ɓala. Walakin so koni takunul kafa'a, laatoto noon yonondirgol ngol shartan hara ko sarti, li luzumin nikahi, sabu waɗɗagol dewgal ngal fakat pet. Falaw zuwijat, sinno jombama imratun sonnajo bi ghairi kaf'iha, ko alda e mo o fotondirta. Faliman lam yarid bi dhalika, haray no wodani kala mo weltoral ɗum minal mar'ati immorde sonnajo on aw awliyaiha ma waliya makko min fuskhun nikahi, bonnutugol dewgal ngal. Lianna rajulan, sabu gorko on zawwaja, sabu gorko go zawwaja o jombuno bintahu, ɓiɗɗo makko min ibni akhihi, bintahu jiwo makko min ibni akhihi, ɓiɗɗo musidɗo makko, liyarfa biha khasisatahu, fi yo ɓantiran mo sabu ɗum sattende makko ne, bi mana o jombi ɓiɗɗo musidɗo makko on fi yo ɗoytan mo dépense legoy. Fa ja'ala nabi sallallahu alaihi wasallam laha, nelaɗo Allah waɗani jiwo on alkhiyara suɓagol, tabutugol e dewgal ngal e firtugol. O ba'dal ulama, yoga e jomiraɓe ganda ɓen kadi yara ɓe annal kafa'a no yonondirgol ngol shartu, woɓɓe go witode na wo ko sarti li sihhati nikahi fi sellugol dewgal ngal. O riwayatu inda Ahmad, ɗum ɗo ko fillaye e jungo Imam Ahmad. Qala Shaykh Taqiyuddin, oɗo Shaykh Jumaki alladhi, oɗo yaqtadihi, mo ñaawiri ɗum kalamu Ahmadu, konngol Imam Ahmadu ngol, anna rajulan, gorko, idha tabayyana lahu, si ɓangani mo annahu kanko laysa bi kaf'in, wona o yonondirɗo e mo on ƴamude on, furriqa baynahuma, wo koyo sendindiri hakkunde maɓɓe. Wonno koni laysa lil waliyi, o haray laatanaki hanana waliyi on an yazawwaja, nde an yuzawwija al mar'ata, nde o okkitirta sonnajo min gayri kaf'in, ko alda e mo hawrondiri nimor. Wala li zawji, hanana modijo on kadi an yatazawwaja, nde o jombata mo andi o yerondira nimor. Wala lil mar'ati, hanana sonnajo on an taf'ala dhalika, kan kadi wonde o huwata ɗum. Wa annal kafa'ata, sabu no yonondirgol ngol laysat, wonal bi manzilatil umuril maliya, ko fi place fiyakuji jawle yankoji tum, mithlal mahari, sifa tenge, maharul mar'ati, sifa tenge sonnajo on tum. In ahabbatil mar'atu, si sonnajo on yiɗi, wal awliya, e waliya ɓen, talubuhu, e talabuhu, ɓe ɗaɓɓiray mo ɗum, wa illa so nan tarakuhu, ɓe terto. Walakin naskoni tun amrun, ko fiyake yanbaghi lahum, hanan ɗum ɓe i'tibaruhu, taskagol muɗum. Haray ko ɗo dars meɗen ko gasi, iltoɗen, rewtoɗen, haray daiman wa abadan, miɗo acca numéro téléphone janni fi faalaɗo faljitade ma landitagol ko tata o heɓali nafoore, o heɓi faljere, o heɓi ko gasata landitade e nder darsu on, ha kala faalaɗo. Ko ɗum woni weltanagol lan, ɓay ɗum ɗon kadi jo o haray hino tijja, numéro téléphone ji ɗin no woda 628 60 53 09. Même ni